familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili, on depo. Ada urangurda musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Entrez. Sophia. Ankam nenjew ana najani comportement amul jogyo. Sophia, wallahi mi yi. Dum kala numi jon. Bimi Abdourahmane so ummake o Amadou to paadi to mojjani. Sabu Amadou e gedel wadat neddo pewdo wattani. Amadou no nyakki fulla no nyakki fayda. O ala fulla o ala fayda e hoore makko. Mbeɗa naji. Min kam joni wonko are hakkilam non. Wonko are hakkilma? Are hakkilam ko Abdourahmane ara ƴeewu to min ngoni yaton. Parce que oɗo Amadou mo neegi warde min ɗo e galle he taw gortinani. Sophia he ay kongol mangol ruttin dum to gittunda dum to. An neɗɗo hono huccitita e gorko mum wi ɗum ƴewnemi appartement tan aɗa jogi ina jogi galle to wanma an suwa hay hurtade aɗa haala appartement. Sophia wona ni de ay debbo moƴƴo wallat ko joom galle mum omo jogi galle makko omo yaha mo lowonoyima lewru ma ene fof mo yoɓata mo jogi to wanma mi jaɓani ɗum de te mi jaɓata ɗum noon ha bada anani ko mbimami ko wallu gorko ma jurmoɗa ɗum. e joni hakkude ma Allah tan hakkude ma Allah e juuluma haɗa ka joni sa humini tiisa baa homo yeri ceerata hakkude ma Allah tan enen tan e jiidigal hakkude men ey kay wona ka namni aysi dewgal humama ha seedeji kooti arnoɓe kooti ha dewgal suydi eyi balɗe ɗiɗi balɗe tati Abdourahmane ko ɗum bayal haɗano woto naat toon balɗe ɗiɗi en tati en sirani mbeɗa andi mo gondunomi o Abdourahmane woto waɗ tawi ko ballal kay wonde ballal haaƴ kono ballal hammoɗa fof Abdourahmane ƴewtin hoore ma Amadou an ɓuuri andu min e bayal min jiida kono ɓayde noon ɗum way yon goppu ha dewgal huma si dewgal ngal humama jewden ha pamodiren ala ɗo kay joni ko enen tan goni ɗo kadi heɗen mbawi famodirde min meɗe jaaɓe famodiri haalnam tan Amadou yon goppu tan ha dewgal huma so ngal humama jewten ha piɓen pamodiren kasi eyi feti kolama mi heeɓi ɗum woni komi siwa heɓ ko jinjere o te mi yiiɗa jinjere o jeeyetede ɗo e ɗum e jiɗmi ko jinjere original o aya kam jinjere Abdourahmane jinjere
Allah rokuma kandale aduna chikuda adawawi hundi foyo aduna dunia adawada kowelma mije jango Jitani andi wante mi jojango billahi mi jitani ala nandi mi jitani sallahu mi jitani kon mi jango tinno mi jojango tinno fa tingo wa ka fa mata wangal ko tal yata nanda fa yaani ñelo suudi dami cuudi janen wala ni yahana hetto yimbe wala mo habe gaw mo yahran way hanno kanko je yimbe beni ay Amadou non jonti ngummono don kuccundirane makko anani haala ka gasa lawol goto ko dum tan gandum hen non wala soni ko kangal o nawe fan o deyeto nen wala piyen mo cabbi tan ha mayde yanay makko Amadou wari yimbe o wona Allah wona nelal haala appartement o non jimmi ko pawa dum leydi anani mi yida ara haala dum debbo moƴƴo wallat gorko mum kono wona wiide no haala ɗo haala appartement je hay goto anda sa yimi haali ɗum ko wasde andude ko mbaɗanmi tan joni an joni haalnam holno mbaɗen holko mbaɗen holno mbatta kuccodirone Amadou deglon probléme o gasa kono wiide ɗo aɗa yetta galle o mi jaɓantamon ɗum neɗɗo a wallat gorko ma wona ɗo ene wiide mi ɗumi an accita hakkille ma o ganda no jarta debbo moƴƴo wallata joom galle mum wona ko muusi fof mbiya mbiɗa yiilo appal walla mbeɗa yalta galle sa yalti ko faala ay jongoma ay helle hakkille yeeso ko neddo tan wawi ɗum safrude hoore makko ay oɗo Fatima jimi oɗo galle sa daraki tiiɗa an wawata wonde ɗo an oɗo ko metti oɗo jeewo metti bajjan salini mi yadano ay oɗo galle ha komi pawɗo ɗo koyɗam cuuɗi sappo te ala bawɗo ittude ɗum yatit oɗo Fatima noon momi reglum ho waɗa coccu o anda ko min e makko hayda ay ko kalɗum ko fof mi nani an noon cikkannomi sa addi ɓi e galle ari hurtade ballata ɗum kono jooɗori kono a rewde e nofru makko aɗa wi ɗum ni aɗa wi ɗum no jooɗortoɗa ɗum neɗɗo moƴƴo waɗata noon andi ko ngandum jogoɗa mesalal ma gona e ñodde ndendina ɗum e yimɓe fof kono a jogade layset ma tan arat to birtiɗa fo ceeka wona noon watte oɗon jaasi on moƴƴani he walluɓe jaam an jeew an min holko ndewatayam ko woni aɗa watte mi yittere ma an gila mi arani e galle he wej ha Allah addiri kam ɗo e galle he aɗa continue wadde wej an ko musma ko min mi tegani no ɗum min ko ni jirtol kam e galle he mboɗo waɗa daaguɗo e galle he mboɗo waɗa ko beelaji ɓernde monen e fasite ala ko mbawɗon hen noon he andi ko gandintumami mi haaldanema saabu an no gat a holli amin jikkuma gila arani e galle he sa holli kam jikkuma joni noon safata kam neɗɗo jasɗo mo gonɗa o jahani o perta Sofia mi yattomi Amadou homo wayi gonɗi ɗi ganduɗa ɗi mbiɗa holɗum Amadou ko woyat saɗa andi kalnami Amadou ko kalami ko fof boni wayi mais vraiment mi sikki Amadou ka enagal woni mum joni min to jiiɗa ham ɗo gummimi koto nen jeew nen jeewno mi haalni ɗum en andi très bien situation no yaari o wi kam Amadou hay dara wondani hay dara heɓanimo ko wondi ko belanteje hoore makko woni wadde wonay ko jeew waɗi ɗo ko ɗum noon ɓe tagani ɗum hay nokku ɓe gonata e galle ɓe mbaɗa ko beela komi najji ko heewi noon rufa ɓe jiiɗa yiidemi ɗo e galle he ɗum noon ala bawonde ɓen hunde so wona Abdourahmane mi ummoto joni mi haalani ɗum Abdourahmane par ce que ɗum kala ko heewi rufa de min de ɓe jiimi jongoma so peeje mabɓe pari oɗo galle a jottaka ɗo a ɓoyata ɗo an be ummo mana an ñande fo mbiya kam Abdourahmane ko moƴƴo omo horsinma omo yidma ya haalde e Abdourahmane ay soɓe iɗima e Abdourahmane meɓe haal toon bone mi haalama noon gueɗel gotel Abdourahmane ɓe mbawa idademi toon par ce que Abdourahmane ne yiiɗi kam ne horsini kam te yiiɗa haydara ko muuseyam somi haalima kanko kam o jaɓanam min ala fe ɗum nandata koye haasidagal Amadou kam ko woni probléme mum haasidagal kay
nena jeew ko haalan mako hay dara imata hen Amadou so wona woni mawɗo mo ganduɗa wona mawɗo onon Amadou hon waɗa welɗum rek e nder galle kamɓe noon ko Abdourahmane naneni kam ko somi haalnima hunde ne jaɓanami ko ɗum musata ɓerde mabɓe ɗe ne fasa taw ala koɓe mbawi hen mi haalnanima noon joom suudu makko garɗo ɗo joni o woni Sofia o komin tan añi yiide e galle he o ƴewata ko ɓonnotomi o ƴeewa mo jaɓɓal mo jaɓɓami on kam komin tan añi yiidi ɗum noon jonde ala mi ummoro joni wiyami haalde omo jaha haala ya haalno mori grus parmi wala famna min ko min najjo oɗo galle mo jongoma naati oɗo galle yo Allah waɗan sutura oɗo cukalel Abdourahmane ça va jinnom noon ko kaldan ham jeewo e Fatima ni no ɓe gonire galle he ni yo wayri han tawa men jodde joom suudama salminani Sofia ça va jongoma ça va et puis kono woni so wona jeewo e Fatima ne hani tawam nder wanto mboɗo ƴeewo frigo omo are mo addanam probléme histoire mo gasata mi haalan ɗum noon jeewo ara ha damal suudam ala fof ko wiyanimi bonande aduna komi caga komi jaro komi mandilo komi caison façon haala fof o wi kam kala ko haalan tan ko jijjiɗo ɗum noon ko an woni kilifam mi yiɗa wadde ɗo hunde wiya kadi jongoma watti hunde mi ara mi haalanma ɗum ok mi nani Namour ñaaguimami ko gueɗel gotel nan ko haali ko mais woto heɗo version goto de ko woni ha jongo ko woni haydara wona haydara an wona haydara ngara duniya bafal ngar naata joɗɗa mbiya wona haydara ko Abdourahmane wima jongoma haalnam annene ka yaltude mbiya yahdara Abdourahmane ko Abdourahmane wi ko woni gorgol sona Abdourahmane ko woni Abdourahmane min hersinde dow Sofia Abdourahmane goto ko Abdourahmane wima mi wima momi haalani so gonmi ɗo min mi telani haala kam mi wawa ɗum kadi no wuli ko an wi Abdourahmane ko moƴƴo an yaltiro mbiya a yahdata haalde Abdourahmane ko moƴƴo omo yitma omo horsinma garta addani haydara wona min wima noon momi haalani Abdourahmane ko haalanma haal a haalata ko mi mettuma haalata ɗo so gonmi ɗo mi telani haala momi haalani wala an ko jiɗɗa haajuma probléme mum daño tan yoni jimmi ko keɗɗa ko haali ko jaaha kadi to heddiɓe kalda e munen bébé mimi yiɗa gona nanan nofal par ce que nanan nofal kañum bonni yaadiɓe hewɓe ɗum tan ñaaguimama nani haali gom ɗum mbaɗat kadi wona ɗum ko jeewo ko min neyi ɗum ko waɗi miɗa andi ko waɗani miɗa andi miɗon yawta nder Namour guilna mbiɗa wi mbiɗa addama kaccitade ɗiɗo détail uji kadi men hay ñamde mi yaha mi adda ɗum ok ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde wona tandi kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curondire Amadou ko woni ey wala hawlu bojji mawɗo joni suno galam Amadou he ko woni Abdourahmane malelde Sofia Amadou attir hakkille ma o Abdourahmane ko waɗata ko fof ko pour walludema pour no mbawirɗa heɓtude Sofia min e makko sa min jewtidi hen a faami oppo bojji ma ɗi daña baraji jeewo wat funtam kappunto woni Amadou mi funtatama wallahi mi funtatama sa yi jammi mi Sofia min goniri ni sehilaɓe ha Abdourahmane resimo ko jewtidmi e Abdourahmane ko tagui saabu Abdourahmane ko an wallata o resatma ha wona balɗe o oppo mo tottinma debbo ma
wonko nawde laay to nenam omo dañi no hooti an minema en gasnani haaldude tan futtinde kam ɗeɗo guido ko a wayno jinde kulɓinaɗo ɗum an a hulana e dar an a meeɗa wulde a meeɗa wulde hanki so hakkema jagguma an so hakkema arema an onon yimɓe galle ɓe foof wallay mo goyɗo mo ɓatton go minen dara on goto goto noon onon fof ma saka mon ar wona min pewƴon ton ko min pewƴanta gacca kam hami yaade dukka kam laaɓi gis ko gonna ɗo galle ko foof ñande fof ko katta ɗo ko mbiɗa yaade ɗo ziyal mi anda hollum ni wis jaago en aɗa yaade mabɓe aɗa waɗa ɗo suppuɗo aɗa wiya sofande ɗo suppuji ne ɗum fof ko ɗum ɗo pewƴanda jeew mi namdim tan jeyla kal hakkude men hakkude ma tan Allah sa wondiɗo e Abdourahmane e leeseɗo o moyntama ha ayi o ɓori kalami o moynat Sofia billahi o moynat Sofia haɗa kam fultade ɓe wallahi sa wawi gartira hakkille ma Amadou miijaɗi ma bonɗi ɗi miijoɗɗa ɗi poɗɗa accu aw fa ɗi miijaɗi bonɗi ɗi miijoɗɗa pourquoi miijotaka a jaɓanima haalano jikko Abdourahmane jeew Abdourahmane ilma nanga e gari Amadou aɗa heewi haala Amadou an artir hakkille ma goppa gale enɗi non jeem yiɗa andu jikko Abdourahmane 100% aɗa andi an andi Abdourahmane a neyi ɗum haalnam tan gonga haalnam gonga homma nanga e gari wallahi jeew wallahi wonko suttani kalalmami ko an ɓuuri anduko gonga an ɓuuri andu kalalmami ko gonga dewgal wona fijirde a jaɓanima alal wala an Abdourahmane Fungode eyi min de mi annata faɗum e ɗi probléme aji o galle he min won kangal o min won ɓocconde mi woni caggal ma tan mi rewe ma kalɗa ko fof mi waɗma gëm mais an hankadi a wawa haalande kam hunde hami jaɓa ma an ko poɗɗa waɗde ko wattan an kadi mi haalema haaju mi arema mataw mbiɗa jodi tan ko fawre Allah tan mbiɗa jodi tan nder galle ma muñe no yimɓe mbino muñde mais an minema hakkude men gasi ha laaɓi ko ɓooyi an mo ala fulla ala fayida so yimɓe kaali puttina ɗum guiɗe mbiya hakkude ana meeɗa hulde cugu ñagal ma mais ma atte ma min de mbiɗa yeccide mi kalɓam nde pochette am cim minen ar mais nde ɗum ɗum gasnaɗo weƴ subaka law weƴ jamma weƴ fajiri an kay bone ma kay yah yopporo yaada ɓuti mum on fof ko camminta kam ha ko camminta kam ko woni Fatima an kaɗo haal ko ɗum woni kaɗo haala ko woni wallahi haade nde suuɓa nde heɓoto joni nde fuɗɗi Bukari kam noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah yetti Allah tawde amin gamri mum waɗi peeje mum peccorde mum ha hortini jongon mum ɗo kam hanti alhamdulillahi rabbil alamin wallahi mi yetti han Allah heddi tan noon ko probléme goto woni jontanɗe ɗe dow on probléme goto keddorim han te on al inchallah mami réglom hamba we coc mbiya min ko ɓinguel yumma min mi haaldata e neɗɗo ganduɗa hoppami yaade ƴetta laaɓi ƴukka ɗum e keesam en mi haaldata e neɗɗo ganduɗa so yi ko yi malaise am haalanta kam mi haaldata e neɗɗo ganduɗa kala ko yi foof ene suuɗo kam suusuɗori min mbiya kam ça va ko safata e ɗo ha jeewan ko an ni cohlunomi mbar ko jam ko jam ɓanim tawande ɗo Fatima andi ko kalantumami mi anda ko gorgol mi anda ko naafik mi anda ko jiiɓowo galle ay sa ummonakimo e gueɗe makko ɗe waɗata ɗe an kam a wasi debbo ma mbiɗa eyyi saabu ko nannata e nofru jongoma ko so jongoma naninima ɗum an kam a wasi jeew gorgol kam mbar wona ko jerwaɗo kayit affaire yimɓe en jiilo jaam e galle ina gadda jaam kañum en yaha en addo e jaam lun en jurto hen ko jiiɓi de omone rendina de ɗum tan gandunomi andi ko mbiyanmami gummoɗa hen guila e law saabu on no jiirumi ɗum ni o fewani de ɗum kam so Allah jaaɓi jeew wallahi haggaɗa wallahi ɗum kam yahata galle o kam neɗɗo wonrata ɗo ko yidde jaam min noon mi fewdata jaamam ha para ha galle o fuɗɗo deeƴ wona e jaam ara ina yera wo kadi probléme ɗum kam yahata de ɗum kam gandon ɗum jin ko cela kam celo weccet goppa kam tout tranquille ana waɗa ka barke nege parce que fullani ma an cim asri kalta ko kam miiji ɗum no feewi mbimi ya sengtomi mala nani an ko kalmam ko ko noon jiɗirɗa fa laakata mbimi ko noon jiɗiɗimi
Asriya Asriya walla an ko mbaɗa ɗon no poti tek ko onon ko min fiyere don ƴeew min kam mbeɗen aramiya gila Fatima tawani mo andi min e makko min beldani ɗo wi min e yimɓe galle ɓe fof mbaɗi feere ha ndesɗa mi yalta gila o arani o tawi mi ɗo hen jeew Allah jarama jarama min haɗa andi ko mbiyatmami ko jarla ɗon jaafa ɗon mi gaccinomi hakke min nene sika yi ndiɗo piiride piyatnome ɗiɗo gamri fof ko yiɗnode tan yo programme am reglu kono wona goɗɗum gaccane kam hakke no feewi ko yaafnade on Fatimata noon regginiɗo hande bandiraguel gurel ngel subaka wiya ko nawtatɗo ɗum gore mumen woodi takkoñ koñ eyi koñde huudiɗo reggini yo poro yaha daɓɓuti mum hay yimma ko yeehi yeehi fof jeehi ndeysan yo Allah wat janji Allah wela fof yowa min miɗen yaha goppa hakkille noon ko mbimami ko moƴƴi man acca hakkille ko mbiɗa ko atten hakkille man accen hakkille de wallahi gorgol ne tawi ɓuhniri ɗo ganɗe heɓde ɗo hen ubbete seytani min mbeɗa hurtini jongo mam galle ne wone jaam ala kayne ko wonata dow sona wonde toon hen ina yera wo probléme aji ina yera wo ina irta ina lowta jongom ɗum kam yahata tema ummo he ɗum joni joni ndek lammi ɗum ha ɗum e coñ wona mawɗo ɓuura ñikkude fayda tan e galle gara e galle tan heure jiiɓa aɗa rendi aɗa haala ko hay goto anda kalta ko ɗum sona gorgol mum jongomo ɗo tawmi ɓe damal suudu ko miijiɗa e bonande fof o yo jongomo waɗ ɗum e galle he kono andi ko gandinmo mi haalniɓe gonga ɗo kam e galle he ko jaam tan ɓe gaddata ɗo soni ko boneji mabɓe ƴettu ɗum ɓe nawa ɗum ladde kono wona ɗo e galle he jongomo joni joni ummiɗo e salle he kala ko wiyani a wimo o yejjit o wi mbiɗama ko caga eyyi mbiɗama ko kaso wonno joni joni ɗum o wonno e rendindemi ka Abdourahmane min o ɗum o haali min de tawi ɓe joni joni eɓe kaala nanimi hen ɗemguel am mbimi ɗum ɗo hoto ɗum watte galle he machallah gueɗe fasina yo no yooɗi kay surtout oɗo aɗa min kam poti tek mboɗo yiɗi ɗum tan heedi ko sabo naturel kadi jaggadam yan poti tek ko lugma machallah machallah ɗum tan yimɓe ñamtoɗa ha hay wono jooɗa maro no yooɗi goggo min kam ala jobtima no yooɗi ha machallah ɗum tan yimɓe ñamtoɗa tan ha jooɗa aɗa andi ka jontaɗo aɗa andi kadi min mi wujjani andi ka jontaɗo a riɗi hoorema koma gartumi de min gartuɗa goggo ko mbami wiidema yo Allah junnu ha juuta amin ya rabbal alamin an andi ko jiɗɗa e aduna ma yo Allah hokku ɗum amin aɗa andi gaddanɗoma ɗum fof yiɗi koko peewa mbay no moƴƴi jiɗmi tan ko feewa ñamtoɗa ha jooɗa aɗa andi ka pattiriyanke machallah voilà jeew ñam an e heɓduma e jongom Sofia ko ɗum wiyanno kam joni joni di jongomi de ɗo tawmi kanko e gorgol makko ɗo e damal suudu mabɓe aɓe ala fof koɓe kalata omo wiyama ni gondirta e Fatima e galle bonande fof omo haala ɗum jongomo garmi mbimi wona ni watte neɗɗo sa addi ɓe ari pour resede kalantanum koko moƴƴi ala fof noon koɓe keddanani kono min Abdourahmane min aɗa andimi min haala sofka walla haala bonka wona e hunde kam yaltata mi wayani noon namu ko kalanumam gilnani ko neni jamais woto heɗo version goto ko haali ko e ko nen jeew haali ko c'est diamétralement opposé ne aɗa wiyanno kam noon yomi weldite jongoma kono taade aɗan ɗo henno monɗo e galle he ma andu ko holon genre personne minen on parcelle ma ɗum min ɓiɗɗo debbo ko min haalante ɗi haalullaji fof min mbeɗa itta ko boni mbeɗa fawa ɗum e neɗɗo min gandu ɗum min fof na andi min haala sofka min mi yaltitali ɗum kam an majji jongoma l' essentiel minona min gandi ka holon he jeɗam haɗa ko cohluɗum addi jombaji ha yettima nder suudum hoccu bagage ma jaaha wuuro mon joɗɗa toon goppa jombaji e suudum anani kalmi ko
déet Abdourahmane ko woni ko ke Sokkuno me am. Et puis an yew gueɗe ma nani ɓurta. An mbiɗa haalde ma haɗa waɗa frappe damanal ngal pourquoi? Han? An noon jombaji gadduɗa addi ha yettima nder suudu mum woppu jombaji suudu mum ƴetta bagage ma joɗɗa goppa o 00 mum anani voilà. mana jahal no parɗa fof tampere jili ari oh oh tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani Sofia an koni haydara wonani haydara wonani keɓaɗo on joɗɗa hanki koni hande koni mbiya haydara walla an ka naɗɗa e dewgal ha par haɗum mimside ko nanɗa ko Mamour min holno natirame dawgal ha parmi mem set te min ko min wonma choisir mais joni haalnam ko kewi wadde haydara kewa Sofia en mbawi wonde nder suudu haɗa woni debbo desaɗo min woni joom galle ma a yiiɗa yo memmo a yiiɗa yo ɓaɗom ha par mbiyawa haydara ɗum wawa wonde Mamour min haydara mo wondani curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴurɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso Sofia mi yiɗam woti wiyama Amadou haal Amadou an min holko mbanmami Amadou min yidde tan saabu Allah jiɗirma min holko mbanmami Amadou wona ko yiɗi sabi Allah minne ko gañgu sabi Allah mi yiɗama ha jaam alama et puis dara pammoɗo wi noon wata suddotomo sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo maro mi ala envie tan ɗum tek kam joɗirani ni ala envie tan ɗum tawma joɗaɗo an même sa ala envie min somi jogimi envie yon mbaddu envie ji men kono ala envie keɓaɗon joɗɗa noon debbo desal waɗata Mamour no mbimami ni tan min haydara mo wondani te so ɓandam dottini ɗum tan min mbaɗɗum te aussi min mi yiɗa porsa kam haydara d' accord noon jiruɗa ɗum ok Dakundi firandi Nyomberndi balere Mbadi manen baydo waylo Minyamin mami yerno mami yermo ma Kalko mbayim danyi enenen data Nyamli mam ko mojer mi njob di ma Pina njam fodami Chikonom kagidam Adan ngatu adan wutu domur nate sudam Ngal fofadan wone seram Kalkom badim fofena wada maderaje Soto iwan combat mi Min mi ronki famde Halanan combat mami
Si je t'ai offensé, si je t'ai dérangé, halanam combat mami. An halanam combat man, halanam combat man, halanam combat mami. Halanam combat man, halanam combat man, halanam combat man.